Be fulbe boyi fadende fedema ar. I picks on the beat. De faço noti, minte mami noto, impopulariare yeso. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, assalamu alaikum bandiraɓe josparaɓe, assalamu alaikum bandiraɓe fuutankoɓe. Rappelar kadi atti e goɗɗo numéro o danama miɗo évité ɗon haalta haala mum ko boy mo ganduɗa omo dari o rewi télé fulɓe o heeli o boyno noddude kam Assane il faut baddan te omo jogui talent te vraiment omo hette hano arno ɗo koye DJ Assane Ba gorko mo ayim goni o wiya mo sibile Rappelar so fayi. Wow, assalamu alaikum ko musir mon Dimzo forum gijilon quoi artiste zone jigida hakkille jom talango aussi gedi ko wiide rek bisir mon aussi gedi on teddinama teddugol mon der émission e ronde grand frère woni DJ Assane Ba forum anjigol neddo dernier pulago yo pulago yawri yeso mi mbormo présenter so aussi gedi ko amen der hen pour mais joni avant tout nimbi ko kalna ka on holdum nanuma yara yi ko nanem rap kay nanem rap tan ko yidde quoi yidira nanem rap quoi aran neddo gam sa yidi hunde rek anara den quoi mais hol jaro yidde quoi to kalis nanduma hen wala bayre wala yimɓe ganduma wala jana hen jelude nan non ɗum noon ala sens par ce que mbima rap ko liggey quoi rap ko liggey aussi ko message kede e neɗɗo quoi min da mi natirani passa mi natirani kalis mi natira non ko liggey mi natirimi ko yidde rek natiri men quoi mais aɗa yidde ne heewi façon quoi par ce que aɗa joni Rappelar o ummima mais won boyni kewɗi jahat ha nder rek goppa walla jahat ha nder rek après arrêté quoi mbima ni walla par ce que culture ko namdi ko ne heewi non mi natirani pour ɗon natirmi pour yidde finninde yimɓe rek ala rap kam sa nani ɗum rek ko yo finninde jangguini yo andin quoi rapport kam ko ɗum tan on solution woni ko tettira ɗo e nder mum quoi mais joni an a meeɗi yaltinde album walla a meeɗi yaltinde projet walla message walla mas non soiro mais bientôt inchallah pour l'instant koye single aji tan jaltinomaɗo yalti mais inchallah ɗo e yesso wonko jejjina inchallah ma wurko jiiɗon ko aussi kadi ala mais nimmi ko kalna amen joni an aɗa studio walla aɗa waɗa préparé kilibaɗi goɗɗum e goɗɗum no wi mbaɗemi single aji quoi single aji ko temmuɗu ko mbëggel walla ko écotrip walla ko affaire état mbatta classe walla ko goɗɗum e goɗɗum non ça dépend so yaltire ko inchallah ma par ce que mbi hami yiyani mboron nani unani mum quoi mbaɗemi single ko programme projet aussi kadi wona so yalti rek inchallah ma fayde yitere ma quoi mais onon toon wuuro moon no wiyete kadi toon ni gijilon mais est ce que toon no waɗi groupe aji ganduɗa ne dari groupe aji ɓe ganduɗa ne ganda quoi no mbawi rap no mbawi ko mbaɗata ko non machallah ɗum kam hayso haala hen anda quoi gijilon kam machallah ko jiiɗa fof nen toon quoi hayso haala hen anda gijilon kam ko yiya fof nen toon aussi est ce que ɗe woodi reprude dariɗi mimi wona posta est ce que woodi reprude ɓe ganduɗa ne mbaɗi engagé ganduɗa aɗa ganda ko mbaɗata ko oɓe mbawi ɗum mbawi ɗum holɓe mbatta mbawa to cité pour mi andata non ko rapport ñanton machallah ko nande artiste aji moɗi delko en ciel en MC Pako en ça dépend somi limi rek mi juumat quoi ɓen fof aussi ko yimɓe joguiɓe tala mino ko yama koye teppere mabɓe min jaɓɓi nderani aussi kiɗa ala wawi wawi ko teppere mabɓe rekam ɗo goto fisami nan seeɗa rekam ok ɗum colol t'inquiète ok aduna noon ko gara meeɗa waɗa hakkille ma ko jiiɗa fof ko gasat faara dimma ko moƴƴere woto beelem dune hefta cika fof no gasatta ko juute jamma fof ma wet saabi ala mo ñawata ala mo mayata mayde sena ara bettat ko dañ ko mbaɗɗano pour janggo naña ko kaltatta miijo an gueno rokkata o luɓirat kamde niɗo ko jogui noon basat sadi ret riñima gona noon awlum jimma yeela aada noon fandoro taguira ko ɓakkere kaka waɗa noon tinno arde hen neeɗi aduna noon ko danggal wandu mo ronki yimmo muyne tanum eyyi liggade neɗɗo pour riwoto wala ma añen ma posa télé mo mais min taket an joni an presse aɗan toon wuuro moon est ce que kadi ne woni zone uji ɓe ganduɗa dendiɓe wuuro go quoi non wuuraɓe machallah ko mbimama rek mborone haymo yiyani ɗum so nani unani mum ɗon ende ko arata quoi eyyi wuuramen machallah guijiɗo gam ko jofiɗa fof nen toon mais toon est ce que toon kadi mouvement mairie o ne jagga hen onon culture o quoi non min kam ça dépend e mabɓe min ga ƴettumgo lawolam min wonda mairie mi wonda politicien mi wonda e dara min ko programme gomi pour wadde ɗum tan min mbaɗata quoi affaire radio no wiide kadi non maire min ga mi lijirani ɗum par ce que mi wonani politicien quoi pamani politicien ñimmo koye jewten mais est ce que toon guiɗelon toon guiley téliɗi guiley dispensaire uji est ce que toon kadi machallah quoi non masa mais il faut kadi kala kadi caɗele wuuro ngo yimɓe ganda non machallah nen toon quoi machallah ko kodɗa haala non min lijirani mabɓe lijirani ko mabɓe maire so lijiri hande ko lijiri ko mum o lijiraɓe ngo dal ko fadda mo liggam ɗum mbaɗen wuuro ngo an ka bidde wuuro ngo ka seɗes wuuro ngo aɗa fa haala caɗele wuuro ngo non mi halta caɗele wuuro gam ngo dal mbiyama machallah guiji noon toɓɓere mo jiiɗa fof nen toon
masala kala ko hakkilma hokuma nen toon so bonani nen toon so moƴere nen toon hoddaro mais memi hoddaro toɓɓere kede heewi façon to jiiɗa non kadi yimɓe keewi koɗo jiiɗa non woodi mais toɓɓere moƴere nen toon joni ok mokkuma waɗo exemple quoi waaw nen toon masala darmi manquiraka quoi haydara manquiraka waaw comme dal somi nanima dal en cas kulde haala sereer non wulani non mi wulani mais joni oɗo an hol woni projet ma carrément non kono culture quoi pour l'instant on projet goto mo gonmi mais projet o guinnirmi ko nangue hulani moƴƴi quoi nangue hulani moƴƴi quoi ɗum ko fitta yimɓe ɓe a yeemoɓe ɓe ok ɓe paama quoi non nangue hulani moƴƴi sa famille aɗa kam neɗɗo taguira ko moƴƴi quoi ne taguira ko ɓakkere degui wiya nangue hulani moƴƴi min noon mi hulani ko pum waɗa ɗum ha timmo aɗa janggi uran non uran waɗa janggen seeɗa kam mais non komi namdide nangue hulani moƴƴi ko ɗum gokkuma uran ma janggen seeɗa joni après projet o holɓen ligguittane hol usdio gonɗa hol leɓel gonɗa quoi non pour l'instant ka isioji ala isio piskum 100% par ce que mi yaltino ɗo singuel mi yaltino ɗo singuel rek aran isioji qualité ji gona gorum a mema ɗo rek ha keɓani ko jiɗɗa aussi ko mbawa fiskude ɗo e nden quoi mais est ce que toon wuuro moon aɗa jogui toon événement mo ganduɗa chaque année ko an waɗa ko ɗum organisé o taw ɗum ko festival ma yimɓe ganda ɗum ko journée ma ko ñalawma ma non inchallah wa mbaɗa waɗa ɗum quoi mbaɗa waɗa koye noon est ce que nan ko mbimi ko non mbaɗa waɗa ɗum programme mo ganduɗa ko concert mo ganduɗa ko an jeeyi ɗum belguiji ɗon saabu ano ari mo ganduɗa ɗum ko an jeeyi ɗum a kewni jabamay ɗum aɗa waɗa ɗum c'est sûr ko mbiɗa ko gonga mami ara ha wuuro mon mi jeeyo ko mbiɗa ko mami adda micro 3 tan mi daara de mais est ce que toon ala groupe aɗa mo ganduɗa ɓuurma darade groupe aɗa mo ganduɗa ɓuurma wadde engagé est ce que on ganani e nder wuuro he non ɗum kam wona tan aren yimɓe fora yimɓe ni mbayi no peut-être joyiɗe mbayni yimɓe mbawa fodde quoi yimɓe fof ni mbayi mbawa fodde min hannde so tawi mi towi ma yiɗi ɗum towde hannde somi fammi ma yiɗi ɗum fammude noon yimɓe mbawi jeeya mais ne jiiɗiɗa rappelare o nana ya walla yahani non rappelare nana ya inchallah aussi kadi ko wiɗo rek ko yeeso fayi so Allah jaaɓi inchallah ma Allah noon gueɗe fof quoi mais an hol mais en presque sa daari reproduit garanti quoi ko welni comme pokkoloñol en fuddima rappelare ko wayni presque visa mbiyen passe partout mais an hollo won hen idole ma mo ganduɗa ko yimɓe daronɗa ha nadda e rap min kay idolam ga so faɗame tan basbi tan ɓeɗi choisir quoi basbi woni idole ma woni foof ma est ce que basbi ne wawi non basbi ne wawi to jeeya basbi jago murtani quoi murtani konko woni idole ma konko keɗe hoɗa keɗotomi quoi so tawi gal mi heeɗani walla mi heeɗa artaji basbi keɗotomi artaji muɗi quoi ok mais aɗa andi joni rabo mom sa daari mom vraiment ummima ko noon ummima inchallah aussi ko yeeso fayi idole ma ko basbi bien ko basbi ga min ƴettani choisir goɗɗo basbi tan ƴettimi choisir woni idolam quoi mais joni an presque est ce que mbeɗe wadde tourné nder Fouta quoi ko département guilay Matam guilay Podor en guilay godde guure ɗe quoi non inchallah mbaɗani projet o inchallah ga so yalti ma war ko jibin nder hen quoi so Allah jaaɓi inchallah non debbo ga ala mbaɗem debbo sa joni ga non e ƴamde ala mbaɗem ga sa min ga dal min ko rabbude debbo mo woni an presque joni an mi nani kadi won goto clip mo mbatta préparé o quoi mais nani son foof dano fof paari non inchallah son mo ganduɗa no hulɓini yimɓe fof ne kaala ɗum mais an oji tolni est ce que an a paari oɗo ana yaltinde projet mo ganduɗa uniquement ko pour an taw a fatta hen hay goto non so Allah jaaɓi ko ɗum woni gona e dow mum nden darnaka ka aussi ko ɗum woni gona e dow mum quoi mais ko mbatta conseil jeune ude wuuro ma e jeune e bande en e sehilaɓe ma e woɓɓe quoi wuuro moon quoi onon foof non ga min sama ƴetta toɓɓere mi ƴettata toɓɓere wuuram rek ƴettam rek ko dal mo rayiri ko mondo foof quoi eyyi pour juste rek neɗɗo kala kada waɗa rek yo andu ko mbaɗɗa aussi kadi mbawa wallide jinama ko jiiɗon koye mum o 7 avril 7 cengete aussi ko ñeeya ɗum ɗa mbaɗa ko fuɗɗa waɗe avenir ma aussi kadi wawa yaaru yesso quoi ɗum on conseil gokkami aussi kadi kala bandiraɗo jeeɓi ɗum nder émission he quoi ko mbiyami ko ɓoydi moom rappelare o ummima mais ñimi ko il faut kadi mbaɗon bonne image oɗon kadi bonne qualité quoi non woodi affaire pour cahan quoi ko liggey mawɗo namdi taɗa oɗon jiiɗi yettade nokku mom il faut kadi paradon hen kadi tampon hen mais joni émission o danaka gase joni holi wonata dernier ma mo holi mbatta tagato e goɗɗum ko noon ko wiide rek weltama hannde aussi kadi vraiment DJ Assane Mbaye ko neɗɗo grand frère moƴƴo quoi aussi kadi no waɗata ni wona hunde wemde quoi aɗa miwa yidde no welmi ko yiɗaneɗo ɓuuri sadde eyyi vraiment konngol aussi ko yitan ko rappula yo yaaro yesso omo darde mo acci haaju makko mo acci foof quoi parce que ɗum noon kadi wona façon neɗɗo fof wawi ɗum hande mbaɗa aɗa wawi wiidemi komi cuhlel ɗum ɗo fof jarnanima quoi mais aussi kadi wona mo wonkina hen a ɓurna e hen aussi kadi Allah fowma nden toɓɓere yo Allah yoɓe inchallah so Allah jaaɓi accira e caggal inchallah aussi kadi weltanama rappelade so fayi Fouta capital pulaar yimɓe nana ok ala probléme par ce que mbima ok junggo e fandu ɓuuri jikku wandu
salade aadi ɓuri firtude aadi eyyi aadi yanki ko neɗɗo e neɗɗagal mum mo ala aadi fiti aadi ala e mum rappulaar ko yeeso fayi ɗum ko Allah windi ɗum inchallah ko Allah windi ɗum quoi comme cameraman inchallah ha goddo numéro ko Didi Assane Mbaye rono ɗo ala ha goddo numéro jayo biko jayo